sa atida lay atida ndiaka wala joni fi me buljidi habboto taw afami joni oto lawma joni de to nganko ndana tanda gollira kun nonke mi faala ka kum no ko so nango jama ngiri makum sim jawe makum be ande ko oto nga accutuda mi hendi ko kesal pul sodan tala ko mi faala ran kesal pul hara ko min do uditan tangal hore afami tu so njel gorlani nanda pila yiduma le tirala ni quoi s'il te plaît awada ka awada de ma piji kuy awada non ka watta ko dum mi sa watta mi anda min man faala ka ko ngoto no yo na ko ndara ko yawa anu dila mi anda wo ko no yewtir do kon wadi kon ngi susi marare no ka ko dum faala mi wadan ko suduga ko hamza wad ma godum wona dum fo faala yawo pasian set hande no dang la bital ida watti hala ba ko Aisha borna Aisha Aisha esa la bini ma ni ya yo mo na ta kal illa ko ne ni won ko mbo atmano eskoror angar ko na dumaro cette ko yaga donc anda taw ya ar walla mo borno amo jane makiyamo kadi donc onon doli do wari complot wadi escro yaga ne ko fiyono mi yeyga biro joni ande be wi laminata to mi ala acce donc ar waddo complot yorea noddudo mi wido dominata to ne akongo e kuda do ngo pagano non marsata parce que mi ande kadi gaydi di fo ko inde awoni afala no to be halna be sinado mi jetta piko mi moba on fop no mi mare je suis le PDG maintenant voilà comme on est à l'endroit ko ne skoro yagal Hamza tanodda donc min jeri donc min woni responsable do hade fus ala nama do ko min bantanko noddi inni watanata ton parce que ko min laami ko min jeni min da bewi min mi bewa mi halna ma dum ami ko watta ko la andi goddo men no gasa en sanni ndira fetis joni an e min sanni ndira fetis Hamza sunu ko wala o debbo daalandi barki beedi wo kolomboje de o lebi di hawto daro quoi min taw acunan est ce que ko ma mi adresi bro min ko gonga na bro tawi am bro ata anota be ka ko mti ko ma fa wadu hore ma do beya wadu hore ma toy ça va pas mi warana on garde corps de makko boy batanko hey batanko batanko Ido sutima ya wadi dole ya ko ligen wadi pade bez blanc wadi pantalon bleu ko wadi batanko hey ko mi histoire ni koko ida ko min bantanko min bundani hahan ata ko mo nyawnduma mi ngawata la ndare apundida mi jabatadu hay ner film ça c'est impossible combien de mois barki ngaba ara afala me mu de bonnade bayar de bonnade ndaran deji kam nodde ndaraade nodde mo ndaraade mo den bundani hayde wotere wobe inni siga fala andude jidoma nanu andirda wo andirda jidoma ko tuma senjida jidoma ko tuma tampuda jidoma ko wallowo ma sa inde a wawanta hore min ko jido mi wonnoyda ando Hamza mi andi ka ho bay tun a andi ça fait dire que mi bun idale hay nyande wotere a andi ça fait dire que konda gerde ko fo mi do sutu
Asikku non hara min mi signa e papier e gande am mi jonnama. Asikku hara min mi ƴetta entreprise jandi fo mi jonnama. Awa ɗin kaydiji ko mi signi ko faux papier mi signi ɗum. Faux papier. Jamais de la vie mi signali bien jam mi jonnuma. Barki. Koko nanɗa kon. Milan andi sike mi surprise ma. Ko gonga. Kono wona e andi Allah fala andude Hamza si tawi ko jiɗo ɓay fiyani goɗɗum bombidiri nawnare aray. Pourquoi ça? Non, come te si dane goɗɗo silto? Ka entreprise min ko min noddiɓe wi an on ɓay ka simple gollowo nokku mi waɗalima to ari ko ha mi andama ko a mayɗo yeeso am mi waɗanteno ɗum fof mi ƴettayno ɗum fof mi jonnama hay ɓuri ɗum par ce que koko mi jeeyi kon ɗo annduɗa min komi ɓiɗɗo bajjo ko baaɓen an koɓe mari ko fof komi faala mi waɗa mi waɗanteno ɓuri ɗum mais mi iyay e mataw si min mi arti en foti hakkille haray no wayi wasimi hay laaki quoi e tawti ɗum omo mi hollidirma mi inne mi ƴetti entreprise o mi jonnino anda sikkude hara ko hoore men mi yarata on ko miñan an nene gooto na de wonde ma naara ko ɓiɗɗo biro am ma baabe ñam nene woni pros ko on ɗo mi ƴetti miñan nene gooto quoi on ɗon mo sutiɗa ɗon on sikki ko wonanilam ɗum ko nene gooto wonanta ɗon ko ɗum woni sa sikki ɗon haray vraiment haray min haray ko hakkille ɗen mi yarata mi kippirta ka leydi ko ɗum woni teppere e tawti ɗum naata ka chambruna ndaara binda ma ko annduɗa ɗum ɗo ko min bantan ko soodama ma ko anjin ma ko an innoy ƴetta fi Allah ta waɗan atan ƴetta fo yalta ta waɗan min mi gaynani e hoore ɗum min ko goto pette mi toroto hakkere ko bar par ce que man o ɗo mi waɗimo ko satti hoore ko dankilan ko Yalla ta waɗan ɗum yalla ta waɗan ɗum yaw tongitan no min ko an tum mi abbinoɗo mi yawa ɗum yalla warki enanammo ko ɗayre mi waɗiri yalla s'il te plaît haala ko yalla dégage-moi pas comme nada min ko an tum mi abbina fof siko waɗoɓe sport falama yattude ko an tum ari mi abbiɗo fais vite s'il te plaît anken wolu goɗɗo fi yalla wolu goɗɗum Osaya. Yemo nami wolu goɗɗo s'il te plaît wolu Watti. S'il te plaît, pardonne-moi. Mi waɗi ɗum to folam andu mi waɗima ko sat. Mais an ko ya andu milan ɗaɓɓude jiɗo an. Barki. Ko min nulama. Miɗo andi hay siga miiji a wawata haalude a miijoto kadi fii ɓay goreje ma Hamza ko menen fuɗɗodino donc sa haali woni fii trahison mais hande min mi nulanima la falama haalande hande ko woni ɗo mi ndaari Hamza kono ko an mi ii ko honɗum noon addi yo mi nodde mi haalanama ɗum vraiment mi miijitike mi ndaari mi tawi ka neɗɗo marɗo gikke yurmeteɗo kadi min noon ko Hamza wonno daarde de ndaar bon simo yiɗila Allah no suti ɗum kadi nayi min jonɗude ko kori jon kon weykila yo ndaaro si won mais mi ndaari Hamza mi ima an ko honɗum woni kon ko mi ima tawi ɗo welama ko ya jomma dewgal sunna e farilla par ce que mi ndaari ɗi tawi ko siga wami faalanode woyi barki ko yori soɓe wonna antiɗande situation de vie o
mi meritama hande mi meritama jam America ko honno min mi miskin mi waɗata